Ɗo haa mo reedi. Ko goɗɗum ɗum na on no laamoori makko. Ko Allah waɗi ɗum. Aw acce tooñugol Allah. Si Sadio ma faalaaka heɓande lan ɗo, ni, ni, ni. Hiɗon faalaa lan wurtinde haqqille an ɗen. Trahi on lan fii yo mbuuɗi an ɗin yo perdu tun. Kono min kadi, la ɓuri on haqqille. La ɓuri on min wa. Jaaja ma. Jaaja ma. Mi naan goɗɗum dey. Awa naa ko mi ñammina tun mi addi kan. Ko ko rona lan mi faala. Ok. On no moƴƴira hon. No faaliraɗaa non. No mi faalira no moƴƴa. Wallahi. Kono faalira ɗon non ono moƴƴi. Min no mi faalira no moƴƴa, onon kono faalira ɗon non moƴƴi. Pas plus, taani kono ko jaaja ma faala wallude. Eh? Ko kanko mi faala wallude. Ah, Allah moƴƴi. Jooni ko piiji ɗiɗi. Min woni kanko woni goɗɗo sagal ɗo hara ɓiɗɗo an ko mo mi lootani janaba. Est-ce que a faamu? Si tawi ko a waawa mo remplace de. Eh? Wata remplace go. Ya, awa ƴetti jaaja ma addan on la moƴƴo soñjoton la, mi ndaara mo mi jomba. Kena moƴƴana ɗum ɗon famille. Mo famille on. Famille amen on ɗum ɗon. Ona min ko famille an o nandi ara ko famille brûlée wiyete. Fi Allah faamude. Sa wi la fi Allah tum banque tum. Min naa mi watta. Hakkunde ñe Allah men, men wuuri jam wootu ma kanko, mi wi ko ɗum no waɗa. Sa jaɓi le. Mi jaɓata. Na si mi jaɓa wiɗa. Mi jaɓata. Eh? Si tawi hawri ñande on no wiyantela. E a annda debbo mo heɓata moƴƴana gorko. Ñande wo, no wakkutuji goo feƴƴirte. Sikka ko jooni o heɓoto. Tigi ɗiɗa anndi jaajan salaaki heɓugol. Ko salaaki, ko Allah woni okkaali mo to. Na Allah, ko Allah, ko kanko sali, na Allah fof. Ɓe ka e kene. Jaaja no salanaade makko dangi. O alaa salaade, kono o alaa heɓude, en paye o sali no, ɗum fof, ɗum fof ko gootum. Awa ko waalagol o waawi, ko lutti kon ko Allah okkata. Huh? Min jaajan ko waalagol ko danki. Ko lutti kon ko Allah. Ko ɗum koy mi anndi mo waala, ko ɗum o waalo ka danki, mi waalo ka leydi. Mi wonɗo. Et puis, si o waɗi ɗum kadi, min nana ɓiɗɗo kay mi faala, ko mbuuɗi am ɗin mi faala. Min a ɓurala. Yo min annda ko no faalaɗa. A annda. Hakkunde ñalla min annda tigi tigi o ko no faala. Hee! Awa, am da ɗum. He, ini ga ha ɗon na mbuuɗi am ɗin. Mbuuɗi am ɗin. Na he he ko, mbuuɗi am ɗin. Ko ɗum mi wi. Fijiralam ko, billahi sina kan o mi debbo ka mi debbo. Ko jaaja woni jalandema. Eh? Ira andi piiji ko jaaja woni jalandema, min mi jalantama ɗum. Eh, fiyol. Piiji ko la wadde kon fo jaaja, ɗo ko e makko attata. Min arata e ande. Ah, bon? Kanko goy muñi. Ɓeytu noon gite ma ɗe ndaar golla. Mi ala mi tan, mi tan fiyon. Mi tiɗe. Parce que ɗum ɗo men andi ko yawro la. Mi ya, mi sabu huɗi. Ta ɓeytude tun andi gite ma ɗe ko. Andi ko ngol o waddude ɗo ko danki. Dalde fi ɗum ɗo. Ko hakkude ɗen. Ɗum ɗon noon si calculama. On ɗum kam. Ɗum ɗo ko watto. Parce que no woodi. Ko watto. Ɓeytu gite ɗen ndaara leydi. Mi wiya ha. Oto. Jooni ɗum ɗo ko golle. Ah, yaasi mo wuli, kuran alaa e saani. Ko ɗum noon mi yiɗa, sunna no wuli kay. Ka wuli yaa waay. Meni ko yettuɗaa ko golle? Eyi, yaa, ko yiyata e mo, ko soɗo paɗe, ɗum mi waawi ɗo. Ko annduno mi yawno ko jaaja tun. Anke mi yawno tun tan tun moodi ma. O waddande. Anke mi yawno tun yiide moodi makko min haaluno vrai. Min yo accu ko wadda kon. No moƴƴa. Ah, Jalika. Yewtu tun haala. Islaaɓe on. Wano tan ɗum tagaaɗo wondude ko wiyetee ko mawninkinaa. So a wii min ko mi woni ɓii ɓen an, min miɗo mari jawdi, min miɗo mari baabeeji, min miɗo mari keye. Ɗo wawi tawaade si ma kaŋŋe, a taway ɗum ko fus yeeso Allah. Ɓay ñande o faala ma warde, wokko yo ittite o lanndota. Ɗin piiji ma ɗi ɗaɓɓuɗaa, ɗi yanngiɗaa duuɓi. Ko yimɓe ɓe a yiɗanaa ma, ɓe a sikkaa ma, ɓe a faalaaka arata ƴetta ɗum waɗa fus fasanno kala ko faala. Donc, ɗum ko mi wiyata ma, si jaaga ma, miɗo jokki fii yo ñiiɓu ka dewgal. Sotti noon no sattira toon. Parce que gorko on ɗi watta mo ɗin, e ɗi wownata mo ɗin, e ɗi mbin e esiraaɓe am men waddi ɗin, mi miijitike, mi junni miijo, mi tawa e joom haqqillo haa ka yewtude. Kono tagaaɗo ko heɓi o, ko hakkundeejo. C'est-à-dire, na ɓuri goɗɗo, goɗɗo no ɓuru ma. Nanndi an haray ɓur ma ko no ɗum. Ko ɓurɗaa ko no ɗum. An e ɗum ko ɗo. Donc, min, ko mi nata ma. Watta e wona. Eyi. Parce que piiji ɗin, c'est pas évident, quoi. Non, mi nani ko to. Ko to ko watte ɗum kadi. Ko tan tigga. Ɗe balɗe ɗo fof hari ɗa lanndaade lan fii ma. Hari ɗa anndi fii ko tan Tijjaani alaa ɗo. Ko min ko andu lanndaade o. Miɗo anndi o alaa ɗo. Ko on to woni woni mi annda. Ɓay sa yii mi ɗiñi ka kam, ndaa yimɓe ko yan annda woni mi sottini ɗi ko mi haɗi ɗiɗa ɓal. Eey, mo taaki ɗo, parce que mi nanii mais ko yaasi. Ko tan Tijjaani yalti Gine ka. O yeeyde clandestin, mi nanii ɗum. Si mo faalaa yo yew clandestin, si mo faalaa taw yo. Ɗum ko mina tan o yanno hewtino o gorko. Ko woni kala ɓiɗɗo gorko ɓe saadi e laa. Ka lumbay ke bako e laana ɗo. Billahi wallahi, ɓe fellete ɓe ware a perdi goonga ko ɓe innata kon, hay an a maayi o perdi koso. Ni Tijjaan ko gorko ka. O annday ɗo. O annday ɗo ko jooni tagi makko o annday ɗo. E ka woni tan ɗum, yo ka maaki en. Ko maaki dama ni ni ko fiima. Jaaja ma wonano ka dew. Tawi ɗo kadi, on suka inneteeɗo, o wayaɗa honno. Bappa wayno ɗo yimi mo faala, kono mi tawi Yaasin ni won, ko ɗum o yahi o wonta fii mum. Donc, yimɓe ɓe innina mo jombi o ko 2 jours ara o voyage o yiya ɓe, wacci kama ɓe problème. Donc min, kala mo ɓe ɗum leyɗe toɗɗo ɗo mi faalaaka. Donc, like, wonde no conci am ka. Bon, magasin on ɗa, ƴettanen ɗi saɗɗitana mi fiyata kilo tino ton, on mi to a watta ngol jang. Ɓay janngo ko dimanche. Tama ko ki ko ton. Wanda ko kala, kono no min, Tijjaan mi yimi ko mi gaño makko, fo annday. Ma kon ko tawa e ɗon, yaadu no clandestin. Ɗum waawa innugo de. Yaɗa ɓe lanndo ma ka. Ko tawa e ɗo. Mone woni heɓuɗo. Ah, jooɗe ɗo. On ko jooɗe on. Julle. Kala ko wiyetee julle, hay laamu fiyando mi faalaaka. Ehe, ko darngal ɓurani lan ni. He, an. A jakkini lan. Eyo. Allahu Akbar. Ɗo wiya ko min janfi ɗon. Fewndo ko wonɗa ɗo ni. Fewndo ko wonɗa ɗo ni. Hari anndinaalan an jombanooma ɗo yo min jomba. Hari anndinaalan ko a seedaaɗo min jombi. Ko tan Allah yo. Ko mi, ko koto ma min jombi, min jombi. Ko jombal min seedi, ɓay mi heɓaali boobo. Min seedi. Ka. Ɓay a heɓaali boobo. Tawi a ko ko ñammi nawna ɗum o. Lande ma. Allah mo yaro ni. Allah ta felu Allah ka. Allah. Ɓe Allah ɗali ɓen no toon, ɓe woɓɓen ɗon ka haram, a yiyay ko mbaali maɓɓe ɗi ngannda. Ɓe ɗo ko Allah ɗali ɓe. An non ko an ɗali hoore ma. Onon on faalete heɓugol aduna heɓon laakara. C'est ça. Mo liñiima ɗe juuɗe fof, ɗe fof no waɗa paraaji, paraaji contre ɗuma. An e ñam yeetama ka nder gite ma ga waɗɗa anti-balle o. Piqûre on ka noppi piqûraynoɗa fii ta heɓi. Sa jombama ko no heɓirta. Awa min ko mi jombirma. Ko mi jombirma. Wi. Ma haya anndi. Hakkunde e Allah, hara mi annduno few, hara mi annduno fow ko a seeɗaaɗo. Mi tefayno goreeɓe ma ɓen, mi tefa kawtal ngal, mi tefa musidal ngal, mi tefa neene la e baaba o. Mi annda ko ɗum senndi o. Porton ɓe, si goɗɗo maayi ɗo, ɓe wattintaa mo. Ɓe ndaara ɗo, ɓe naɓa ka laboratoire, ɓe vérifiya ko honɗum woni sabu makko. Ko baaɗe lanni ba ka ko goɗɗum woni sabu mum. Ndaaru. Mi ndaara. Alaa mi ƴeŋeni hoore am ɓiɗɗo. Si Allahu lanɗo jonnaali goɗɗo, o heɓata. Min kam lay yehi heɓugol ɓiɗɗo. Si tawi ko Allah muuyi min e makko naa min jiidodayɓe, kono min heɓirta. Ko sikkanen ko jiidude. Ɗum ko Allah ana no. Wala ko ndaare hannde tun. Honno? Hannde tun on ɗe ndaara. Na e nene ko jiidude. Min mi wiyaani ɗum ɗo, min ko mi wii on, min o mi annda. Ko ɗum mi Allahu taala. E anndi ko ay ko fele te ñen anndi ɗon. Sikka min ma mi juuloyta juma ka. Awa, naati. Naati. Mbuuɗi an ɗin. Ko c'est comptable. Mbuuɗi an ɗin perdata. Hey. Wota ko jaraba ko mettata lan ɗon. Hoore ko wonɗa yaade ko, hoore ko wonɗa yaade ko yo.